Salam alaikum tous les cavaliers. Do woni duuso sekkat e o naati leddi Imam Moussa Goreli kañum duusatamo o woni dono caaj e ko o woni manan gandanɗa Boy Diarra Imam Moussa Goreli o woni dono caaj min jaara ɗo no wiide hayre damme o woni dono caaj o woni manan Boy Diarra tan faye dono caaj duuso woni ɗo manan so sek naati leydi ala sago duuse e Saydou Bilel kam jabbinomo kono manan gandanɗa hoorema ko Boy Diarra duusatamo pucci ɗi eɗi doggodiri yaadu duuɗo ragui yaadu ndu no feewi wono ko sookeji ɗi jaggi pucci ɗi ɗi lirima ɗo tigui rigui gonga e gonga sekkan gonga aɗa jogui puccu dono caaji ko mbira dono caaji ko gonga dono caaji wallay ko dono caaji so puccu yeyima on nangodirani kala no puccu yeyima ko nangodirani kono noon manan gandanɗa hoorema Imam Mama Salif nan faye makko wi ko duusanamo ɗo ha guiray duuso ngo welat tan wonno dimadi kaaɗi dono caaji noon kañum joni dono caaji mi natti andude ko yaata ko komo yaɓɓata ko mi natti andude ko woni o mona leli mi natti andude komo yaɓɓata ko on jeewo musiba woni de waɗi on jeewo musiba dono caaji de addi bone wallay ko dono caaji gonga e gonga dimadi ɗin leli kono ibawi sekkan sa naati leydi ndi saɗa hooremi duusete laabi ɗi mbaɗi celi noon laabi ɗi mbaɗi celi ina jaggi lawol banggue nano sek jaggi lawol banggue ñaamo ene wawi ɗi korsudira e yeeso ɗo joni mboɗo mi takkiti dono caaji e iba woɗɗi kam seeɗa o mon o to banggue lawol appareil heɓatamo laabi ɗi noon no garoya yeeso wallahi duuso ngo weeli duuso ngo jirwi machallah semen jogui puccu yo Allah ɗumane machallah iba nana oto banggue iba nana ara laabi ɗi nano korsudiri iba ƴeftuno ko lawol banggue nano iba ƴeftuno ko lawol banggue nano iba nana ara dey o woni Boy Diarra nana ara dono caaji men dey on jii dono caaji Boy Diarra nana ara dey Boy Diarra nana ara han kadi ɓeɗe daggodiri mo lawol mo wotti gotol dimaji ɗi pawdiri dey han kadi ɗina pawdira machallah ɗi pawdiri dono caaji nana yaha iba nana sukke makko machallah duuso ngo jirwi dimaji nana Sénégal wono kadi dimaji nana Mauritanie machallah Mauritanie Sénégal maya wona keerol dimaji ɗi daggodiri dimaji ɗi pawdiri dey dimaji ɗi keeli leydi Allahu akbar kono caaji ngaaɓima ha bone waɗi kono noon Boy Diarra wimo wiigane yahata ɓenna tono caaji ɗon jaɓaji Boy Diarra yuɗi hoore Boy Diarra wi sekkat accumi holluma yaadu seeɗa accumi arduma wata majjude par ce que fuɗɗiɓe naatde e leɗɗe ka koɗo anna lawol ngol accumi holluma lawol seeɗa sekkat jaɓi nan rewi caggal makko Boy Diarra jam Boy Diarra o ɓenni dono caaji o wi mo holla dono caaji lawol eyyi o wi mo holla dono caaji par ce que en puɗɗiɓe naatde e leɗɗe dono caaji no ara noon dono caaji noon aranidiro machallah vidéo no juuti noon eyyi machallah dimaji dono caaji ari dey iba wi kene hollama lawol ɓaade hankkadi ɓe naati e dundu woto seek majjude par ce que koɗo meɗen eyyi machallah duuso ngo woni normal machallah sekkan fayima sekkan nono ƴefta lawol sekkan wi ne andi lawol kañum jarani kene holla lawol sekkan wi hollataki lawol ne andi ma ƴewan hoore mum lawol machallah Allahu akbar sekkan wi kañum ne andi lawol eyyi sekkan wi ne andi lawol ibayi ala marses par ce que jullaji ene yeeso ferguitte ene yeeso sekkan wi ala min jullare wawana kam ferguitere wawana kam min mboɗo andi lawol min jeyama ko guire worgo seek wi ɗo hollataki lawol seek wi o accunoma hollo woni seek ƴefti lawol ngol seek wi iba jarani kada hollande lawol ɗo kadi moƴƴi hankkadi ɓaɗo gari wuuro waɗi guinal ɗo e guire mi majjata iba wi ɓaade a majjata
wadde mo hokkuma lawol ngol garduɗa kadi mi rewa caggal ma ɓaade komi dusɗoma machallah machallah la kubar toon caaji wona de waɗi toon caaji on jii pire 100 dimi 100 o ko dimi 100 la kubar puccal ngal iba wimo waɗa sesa sek waɗa sesa mi takko sarma waɗa sesa sek wimo ala ɗo e guirayi wona andi lawol mi rewi ɗo hanki e moto toon mi majjata la kubar machallah duuso ngo moƴƴi la kubar toon caaji ya jogori jaam dimi 100 la kubar dimi 100 champion du Sénégal iba wimo